Immobilière IMO, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33. taw ko haalande Allah gitam hanki jam ha hande neni mi danaki gonda sellani wallahi ko gonɗum ko hay rafi ɓurani kam ɗum min mi rafe mi anda mi rafama eyyi ɓurini kam ko gurani ko ni gurta Amadou kangaɗo galle o yero eyyi yero ari tawi kam ɗo mo jooɗi ni ari ha ɓalli kam wi kam aɗan jooɗi mbimomi eyyi kam jooɗi ko wondima e jondam oyi kam jinnomo mami tintinde ɗo e 3 jours intimo toon kamo totti kam 3 jours o wi kam balɗe tati eyyi mi ƴettat fittando ma mi warete min bargol ngol hulɓinanimi Amadou wallahi bargol ngol hulɓinani way no wiiri ni ɗum fayini kam faami nda gila mo haala eyyi o haaldi ko seefe o yiɗa hay goto tina ɗum te noon haaldiri ni nannimi voix dande gandum on suusi wadde ɗum Amadou o wi o yiwata kam laaɓi o wi o fiita kam weduru o wi ɗum fof so waɗi ɗum police ma andu ko kam baraɗo namnimomi no waɗat o wi o arata o tawa kam mbaɗa leeli o ƴetta jegenayi o sukka e yeesam mbaɗa fito ha mi ɓuuɓ a faami o wi o fewndita kam ha mi feewa ha yimɓe cikka kam mayɗo kono mbaɗɗo pikki crise e jamo maymi min noon mi natti ɗanade mi faami an de kadi wona an tan goto yer waɗi menace min hoore ko ɗo min dewti an i a heeɓi menace mo min hoore ko ɗum wiimi minen noon min bakkodiri onon ɗiɗo o wi ko barowo minen mbi komi barowo kono min ɗeɓi jahdude men seeɗa tan kono wiide mo warduma ni te ɗum ɗon min gandirmomi kanko homo wawi wadde ko ɓuri ɗum jalumode o ɗum haɗi kam ɗanani ko criminel ɗum haɗi kam ɗanani joni aɗa andi ko jinmi Amadou ko kalɗa ko min ɗeɓi hawdemi hen seeɗa tan suudu mbaala men selliro koko boni anne selluru ma moƴƴani eyyi joni kay hulɓinaki ni boom kono min mo jogui ɗum feere ani min ɗi joni min bakkodiri goto fof wi goɗɗo o ma laaɓ ha keɓɓiti mbimomi so naati suudam mo tomboro sudde darab danejo eyyi ko stratégie mbaɗmi ɗon andi mi haalninoma ɓiyam o ɓiyano hokkinomi ko duubol li mawɗo oɗe jagnawoƴi ha mbayde leydi joni ko jagnawoƴi ittumi nawodiri jagnawoƴi cuddumi hen darab danejo o ha wayni neɗɗo ha wayno neɗɗo ni joni so ari o moytimo o fii walla o yoyi laɓi tamine mi wawa wadde répliqué tan no paamira tan mi wawa yande e dow makko eyyi nde ɗon feere noon ko en tant cas mi haalnanimo ɗum ɗon eyyi ayi Amadou nam aɗan ɗum noon joni wonti tampere Amadou eyyi min sam lelima eyyi mbiɗa addako anne haade ma lelade ma ƴetta jeganayuji pawa aɗan ko miijimi lawol jaam woɗɗani kam jiɗɗon duttoɗen Fouta koten goppiɗenno e galle makko min mi hulani min mbaɗɗano la ilaha illallah jamo fof mbaɗa ummo laabi tati walla naabi nayyi ɗum wona kulol andi mawɗo so heewi taare ko gasirgue wiyete ɗum wona gasi ɗum ɗo kadi wiyeteno kadi dal a faami tan dal kono wona kulol Amadou eyyi ayi min ko kalantumami ko mbaɗanni ɗum sa yi aɗa yalta jamma fof saaha fof laabi joyyi laabi jeegom ko kulol saabi ɗum
te Amadou o ko kangaɗo ay kangaɗo kala ko ari haqqille makko hay sinno ko gotol gasi o waɗa ɗum de pular wi gacci daɓɓe ɓuri gacci juɗɗe walla gacci juɗɗe ɓuri gacci daɓɓe fof ne yaha sen jeehi joni en jaarini wiyete ko hoɗi menace de mort ko ɗum woni ko kulɗen ha kaɓɓen ɓerɗe men ha tiɗo goni ɗo mayde ko goto laabi ɗiɗi ha mais kadi an joni ane mawnam sa maayi an hankkadi kala ko mbaɗɗa e aduna ma waɗi gayni hankkadi holko kulta e mayde hankkadi to tolɗa ɗo au moins kam min min mbaɗa e heddiraɗo comme seeɗa mais an kam mayde ma kay hay probléme goto ala hen Amadou he Yeey. hoto waɗam haala ko jonde ma jooɗimi ɗo Aissata Bam. jonde ma jooɗimi ɗo teddugol ma noon joom galle ma winumo waran Wara. o waɗi kam menace de mort Susa. ayi Dinna hakkille ma. he mi wawa deñude haqqilam ayi an Aissata ko kalantuman ko kam jiɗɗum mbaɗa ɗum e haqqille ma an jaguirɗa yero ko ƴoƴƴo yero ko puyɗo kala ko are haqqille ma komo wawi ɗum wadde Ombo wawi haalde mais o waɗata. O waɗata. yero wi sellur gonɗo damal suuɗa mo kanko bonni ɗum Koko boni. o wi hotomi ɗanoto jamma Hmm. o wi mo waram 3 heures du matin jagga 4 heures du matin ayi Aissata Wallahi baw. Sa lelima ɗano. Ay simi immima ɗo hen. Mami noddoye ministre o. Mi changeanma selluru ma. Mi fewnanma ha few. So jari mi jooɗo ɗo mboɗo darma ha fajiri mi duwo leelade mi waɗat ɗum. Sa lelima na hoto hul. Aissata min kalantumami ko koye ɓerdam nde ittumi ɗum nda ko waɗi ko menace de mort somi ummima ɗo kirmi waɗoya pelente kam waɗa ɗum Babo an ka Go. gaari mawdi. Hoto haala yero dillini. a nani Lelo ɗanoɗa. mbaɗa andinma noon mbaɗa andinma ko haali ko o waɗa ɗum te mo suusi ɗum Uwa. so maayi noon so maayi Hoto a mayata. nawte kam fuuta ha lakara mi hawre yero hoto gubbe kam Dakar ɗo ala nda o waɗi kam menace de mort o waɗi Siwa menace maayi. o waɗi menace bama Amadou Waddi hen bam Amadou. hay bamma Amadou o wimo warno Min yero o hoto paadu mi yero. wona aɗan min mi hulani yero ngu min Ka gaari. mi hulani mayde kadi way no jogormi mayirde ni e oɗo galle A mayata ɗo. ɗum soofi A mayata oɗo gal inchallah. ay min Aissata juppa kam ndiyam gulɗam mbaɗa Ay juwa kam laaɓi min yero so wino kam mi yiyete laaɓi mi jooɗoro ko laaɓi way yero ko mbiɗo kam ɗeddat kam 3 heures du matin Aissata Ɗeddatama. anani Susa. mayre fof ɓuuri bonde mayre étouffi Babu Donc, a a watta foof étouffé. Laɓi alata hen. Ɗeɗɗede arata hen. Sa lelima ɗano so mimam joni mi yahago mawdu ministre o. Mi noddu ɗum ara fewni tan ma dammal bafal ma ha feewa waɗa caabi. Ndar ko ɗo mbalanmi. Mi yaltinan makla mi lelo boowal. A jibinta kam mi jooɗo miɗa fada joom gallam inama waɗa. So jari ɗum minama jaaden koten Fuuta. Goppiɗen mo galle makko. an kam a wawamo woppude toon yero dari yero wi an a wawamo woppude anani o waɗi kam kadi menace de mort Aissata mi waɗoyat pelente min o haalni kam ha o haalni kam noon fotiri kam warde wona o wi mo ƴettu jegenayi o sukke yeesam O watta ɗum. Degno hakkille ma. Hoto hul. Hoto faayi. Hoto ɗeŋƴo. Afo ma nani ɗo. Nani jara police jara gendarmerie. Haala yero ko haala bolle puyɗe. Hay dara tiiɗani hen. O miijoto tan ina haala. Haɗen ko kalantuma mi jaha lelɗa suudu ma e hakkille ma deeƴo. Aissata woppu lelade Aissata mbaɗɗo kam menace de mort o ala haqqille joƴani menace de mort Aissata poɗɗa miijade min ko holɗum nawtat kam Fuuta Baba yahani Fuuta. anani So tolnima ɗon minodde Yasin nawma galle mum. ala Mais ala galle Yasin goto ɗeɗɗatama ɗon. ala Goto waratama ɗon. Ala. Goto ƴettata jegina e sukka kine ma. ala A ɓoɗetake. Ala. Mi ya galle Yasin hakkille ma deeƴa. Police wasa wonde hen. Okay. Mbiɗa ko ɗakkatiɗo immo jehen galle o galle Yasin. mi yaltata ɗo mbaɗa wuuri ɗo mi Ana yaltata yiɗa ɗo yaade galle Yasin. mi yahata Joni mi ƴettat mi noddonma horaire o duttoɗa Fuuta. nden yero ko biyo kam dogɗo yero wiyata kam mi dogɗo Aissata min mi dogata Aissata min mi maaya en ndima kam ɓurni kam dogde mi dogata Ko endi ko Anani? endimɓe. mbaɗa andi no foti mbaɗa andi no foti mayirde ala probléme Aissata say mi noddima hande
ko ha jewteden ko woni to galle maako ay ɗe galle ɗo ko an ndesa ɗo min mi ndesaka ɗo min mi jeyaka ɗo ko jusqu'o mi arɗo jusqu'o pour lewru korka si gasi min komi ngabboɗo Fuuta mi falno noon jewtida e bayoji ma ɗiɗi ɗin e yoro par ce que chaque jour ko jeefe ko probléme bayam nani adda yero nani natta bayam nani adda yero nani natta te jeeyi sa ha yero wi ko waɗi menacé de mort bayam wi ko warat bayam te fu mu nekk ni ton papa ne va pas bien sa papa nekku ala e jam hakkil makko fof nani jiiɓodiri te gorko ma ko waɗi ko ɗum mbattaki neɗɗo a watta neɗɗo violation psychologiquement aka waɗumo violé psychologiquement bayo ma wonani à l'aise te ɗum o gorko ma anda o wattu jamanu hongo wona enen e gouvernement mo gandanɗa moni waɗi sévère de telle sorte ko hay si a haali ɓe andat ko falɗa haalde ko hay sa jottina ani ɗum woni saare nde andanɗa ko jubal jubandi a faami o ala droit waɗugol menacé neɗɗo mawɗo par ce que janggo si jeeyi ha gorko ha bayo ma maayi hayso ko mayde naturel ɓe wiyat ko kanko par ce que déjà kanko hunduko makko fuutike mo ha o waɗimo menacé de mawɗo ɗum wona lawol haldu e gorko ma neɗɗo a suɓat ko haala saɗa haala a waɗay réfléchir mais a fotani gummade rek haala c'est pas bayo ma noon wonani e jam de o wonani e jam mi haalnatma rek min mi namnotoma beeli min joom gallam ko assassin walla ko kanko waɗi hoore makko assassin ala ko jaabimami ko jaabumi ɗon joom gallam ko assassin walla wona assassin ko assassin eyyi joom gallam ko warowo nen ko haalnimo ɗum joom gallam ko cogotinɗo ko haalnimo o warat neɗɗo joom gallam ko ɓaleejo reedu ɗum de mi ganda ɗum ko onon ɗiɗo gandi hen min mi anda hen ɗum tagui noon poɗa heɗademi ay hakkille ay neɗɗo sikata haaldamo a heɗoto mbawa famude ko haalata ko a faami anani a heɗo a haali mi heeɗimama an kadi a heɗotomi mi haalatma ay yera soko wahlati guite tan mboɗo andi ko haalata yero bonani yero sokotinani yero ɓawlani reedu babam so wona hulde mayde ala goɗɗum ko wondi ko kulɗo mayde tan hetta tan mi haalanma hulde mayde tan jaggi ɗum kadi refti hen mi haaldi yero mi haaldi babam mi haaldi babiraɓam ɗiɗo ɓe foof min jewtodi mi régli foof on bange tranquille won tranquille gueɗel ɗinmel ngel so mimmima ɗo mami yaah mi joddo e yero mi yewtida mum hami haalana ɗum ne babam ko kulɗo ni on waɗata te naggam wonko ganduɗa babam ni no jibanirma ko noon o jibaniri kam wonko ganduɗa mi fowata hen yiteram mi daƴƴa wayno affaire o safanimi walla musanimi gueɗel ɗinmel ngel min mi sikkano ko ɗum noddirta kam ko ɗum mi nodda ɗum ko tan eyyi heɗo tan mi haala tan e heddo sengo ma ɗum ko tan eyyi heɗo mi haalana eyyi mi faala andu haɗande ko eyyi sa heeɗima ma faamu min haɗani ko cikkannomi mbarata kam haɗani min ko cikkannomi an mbarata kam natto mo joguiɗa o ko hemo teggiɗɗa pourtata kam hen gueɗalam mboɗo welti an gaddana kam haala ko ganduɗa mi régli ɗum ha réglama deñno hakkille ma jaam tan woni ɗo te jaam tan wonata ɗo yero jaknanimi yero tehanimi somin joddima mawnenan saabu mbiɗa andi kala debbo jaahowo aduna e fof min o yiiɗi wadde somi haalani ɗum o nenat artir hakkille ma t'inquiète surtout pas licco natto o totta kam gueɗalam haɗa yillo no ñamirɗa ɗo kotoɗo Fuuta si heeɓimo min ƴettat bayo jam ɗi fof mi nattaɓe Fuuta par ce que an gorko ma il est très dangereux à chaque fois il menace psychologiquement ça c'est pas bon ɗum moƴƴani yewtude haalde e gorko ma o nana ko haalanta à chaque fois il parle des gros mots min noon mi sikkanno affaire natto o kaalata babam hulde tan woni e mum an minene haala Fuuta an Fuuta jahata walla Kolda jahata go gorgol men min somi heeɓi natton komi jaho komi juumɗo somi heeɓi natton komi jahoɗo Kolda mi jawta Vélingara ha Médina Gounass ha Lenkerim min jahata aya sa juumi ha jaaɗa Fuuta ha goggo jagguma ha woppuma ma andu mi yata ɓuri Fuuta rek gorgo jattat kam natton fo ɗum mi hulata mbimi a yahani ɗo gonata ha korite min kay wiya ma lappuma min Kolda kay komi naɓoro nat Parmeji men
Baram debbo argayi e ko an eski jaafuɗa de ko haaju tan eski mbaɗɗa selli jam tan jawane ma mawɗum ɗum ni jam tan yettode min si oho ande ala guitto ala mbattuɗa si sino weli ala si kay welani wallahi sino weli namno Kumba Yaasi o ko jeeyim ɗum ko sila goto e français wiye Kumba Yaasi ɗum yewno sisiɓe ngala nafoore ala noon ko fadde si jawon toon jam tan moɗum ni mawɗum ɗum ko jeeyatan o koko woni ɗum ko koko jinjeer e koko meew a kokko e koko won gueɗe on fof joni on jonnon tan ha yooɗa ɗum ɗo ko oyi ɗum ɗo oɗo kokko ne ko façon goɗɗo o kokko hol ɗum eyi o ko koko ɗo waɗa jinjeer o ko jinguere on kadi ala jinjeer o ko kosom eyi on ko meew en ni no moƴƴi saabu hande o saaha golle ala debbo ala gorko gonga kadi min somi yi tan debbo gollotoɗo mbaɗa welto hen ko ni watte lurtade doole mum ko hunde moƴƴere ma wallu hoore ma balla joom galle ma kadi balla kadi ɓesgu ma a faami dey fami ene waɗi fayida ene waɗi fayida ene waɗi fayida ene waɗi fayida e kanjum kay alay saago mi nangga he combat he ɗum so goto ne foti goto poto ko pot temedere eyyi sasiji ɗi ko temedere cawli ɗi ko temedere ko temedere e ɗum ɗo potuji ɗi potuji ɗi e potuji ɗi kadi ko temedere fof ko temedere joni koko no seeri hay goto memata ɗum ala ɗum ɗo serani ni nde tawno ɗum jiita ɗo kanjum ene moƴƴi e korka he sa humtima sa humtima oɗo komi moƴƴi sa humtima kono o mbiɗa ko jinguere ko jinjeer kay ko jinguere moƴƴi koye joom mo ganduɗa oɗo ko desɗo hande mawnam debbo mo ni dari wi ko kala ko jiɗɗa ko ɗum ɓuranimi min yemma haɗa wiya baba ma ɗumen haala ko welma gueɗel ɗinmel ngel hono kuccitirta baba mbiya aɗa mami warma hodde lewru korko gas mami warma wi a ɗeɗɗat ɗum o wi yanimo ɗo e lewru korko gas wimumi ko dans 2 jours je vais le exécuter a fota noon wi wonɗo a bonani ɓernde a wona neɗɗo bonɗo non ƴeero an ka neɗɗo ɓuranda neɗɗo a wonat moƴƴo e wona kono réplique ma o waɗatma tan gona sadike ala par ce que a yiɗat hunde donka wadde quoi ala ɗum jiganima saabu wona wutte ma ayi oɗo wutte mo ƴettuɗa keso ruttu joom wona wutte ma neɗɗo fof ko woni ko jikku mum jigui ɗum anani te wadde waɗa menacé neɗɗo de mort hande soko mayino joni wiyete ko an wari ɗum tawa jungo ma memani hen kaso ma darima 20 ans de kaso haɗa andi kam wadde toon mayata ittuni kala ko wawi wat ko welma mais hoto wat ɗum accusé de mort mbiya carrément a warat ɗum ça se fait pas parce que neɗɗo watta neɗɗo accusé de mort chaque chose y a les choses chaque chose ya les choses waye neɗɗo muñana aɗa andi ɗum ko woni e français aɗa andi ɗum ko woni e français ko woni france anda français ɗum tagi anda ko woni chaque chose y a les choses ɗum ko woni e français woni holɗum sabu waɗi sababu sabu fof waɗi sababu sabu waɗi sababu way neɗɗo muñana koɗo mum pattan min ko kalami ko omon do jooɗi par loi o omon toon jooɗi jemle fou ko jooɗi par loi o jemle fou non laisse jemle fou ko jooɗi par loi o par ce que sabu waɗi sababu min comme joom bernde lamde mboɗo wuura mboɗo andi ɗum cohlu ko wuuri mboɗo hoora mboɗo wuura wona mboɗo wuura mi haɗani mi yeehi galle hay goto tan mbimomi mi manquera dépasse mi yeehi galle hay goto tan mboɗo ñama toon mi tenkoyo miiɗa wonde galle Moussa Diallo janomi tenkoyde lawol gotol Wourossogui galle nen a yetto dokade par ce que mboɗo andi ɓernde mami ne laaɓi à parler ça goɗɗo gummuɗo mimi anda waɗa ele noon famta pattan ele sukuño tan wow jomum pat waɗa
ko wada ho e dow ma tan wino hatma wurde mi itta fitanu ala non an jañi koɗo non si yero ñande fof mi wima sa jañi koɗo teddin muña a muñat teddina becce ma mo resari kam wala jinguer wona ano resari mi resino noon kono hande o saaha mi wondani hen aɗa faama tan ndeysan mine kadi mi ala joom galle eyyi est ce que mine kadi komi diwo wawi soko liggotomi ko caggal Allah hen joguimi besgam hen joguimi gallam mboɗeno jooɗi mboɗona fada Allah anne kadi comme an mbiɗa ara ala joom suudu mine kadi bonno liggo mboɗo jogui liggeyam te mboɗo jogui ɓinguel mo ganduɗa mo gaddanmomi fof wiyat kanko o yiiɗa mine kadi mboɗo woppa tan ha booya mi liggo tan ha booya mbiɗa an o ka diwo komi diwo ala joom galle ski Allah mi joni ɓe mata worɓe joni fof guiten mbeɗani eyyi andi kanjum jorɗon sodde hen ko ɗiɗon kono mi sooda hen jeegom a jaggue combat jagge hen wallahi kono ɗo jeego moon wanni 2 ɗiɗi tati jinguero ni jinguero ɓurata mbaɗani jinguero ɓurata safrat sah jinguero safrat safrat ni saɗa wonde estomac no foti wonɗo wona ko nayon eyyi nayi a ƴetti nayi mewo ha hande tan ɓeɗa jinguero tan ɓeydi jinguero kay jinguero so Allah jaaɓi a jaggue combat mewo de ƴeewa kosam akki tan ƴetti jinguero a ƴetti a jinguero kono ɗo jeego moon mi nangga combat he sabu so Allah jaaɓi inchallah mi weltima waji ɓene mbiya femme indépendant debbo bawɗo gorko gonga a faami de gonga debbo no wawa gorko an ka billal birama jino fof ƴogon jawol tego dande gonga ka femme social ka femme développement e min mboɗo yiɗi ɗum gonga dariɗe koyɗe mum lan gam daranaɗo hoore muɗum hay goto yawata koma so Allah jaaɓi kadi mom surtout goɗɗum wona ɗum ɗo so Allah jaaɓi inchallah si sawani si joni ɗum ɗo foti hawrata ni ko temedde jeegom 3000 eyyi wanni uñere dokkal mami wecce ɗo nawa ala andi a jarama yo Allah yoɓ est ce que kala ko dañɗa gaddana hoɗɓe ma muñana ɗumen lewru korko ɓooyani ma Allah rokkuma ko teddanirɗa ɗumen kala garɗo e ma arsi ko mum rewata ko e jungo ma ha ñande ina hoota famani ko woni ko mi famani famani en tout cas o jikku mo ƴettuɗa wona jikku ma wona o andirmami te min noon a ɓuranani mi jigna ɓamde a ɓuranani kam ɗumen soko yettima ɗo noon ha warde jogori hen won yerorar okka kam danam mi wonda jignaɓam min dutto min jooɗoyo Fuuta walla min jaaha galle Yasin min jooɗo toon ha korka gasa ɓurani kam ɗum siti fo siti fa yero okkam dana siti fo joɗɗa siti fa ɗum okkam debbo dana moƴo haalta ɗum e o kay wona an haalta ko kalta ko siti ya fo siti fa siti fo joni okkam dana siti fo he raram ziya dans les yeux non, il y a okka pas kam les danam immo joni mi wonda jignaɓam min jaaha galle Yasin min mbaɗoya toon somin pini min jaaha Fuuta min kora toon e jaam hay goto warata amen te mi fadata ɗo haɗa ɗeɗɗa babam ina maaya monni fit o ɗo mo fawi soko fergatima tan o mayat monni nayi ha wi oson hay darade wawa a ala mum goto jurum a tottanimi goto hormo kala ko kalmi ñana duwan a okkat ɗumen jaam walla min okka kam danam kala ko ɓuranma hen hankkadi mi tampi je laisse tomber je laisse tomber c'est minimum c'est minimum sa jeeñi addu kono mboɗo wawi mboɗo wawi woppu ɗumen e jaam somi warani mum mboɗo wawi duduma haw fadɗo so faddima laissat tomber an sa ɗiɗɗi o kay ɗon rewata maya juuɗe ma jaaha kaso mi yaha kaso pour so fadde non an haɗa yiɗi min mi jaggayama mi ɓoɗɗo ɗum tan ha womre o faddima o la ilaha illallah yero a jaggi babum fiiɗa ɗum womde hecci han haɗa nde o suuɗi kam no o wi kam ko tan ko min kaɓi lekkeɗe an a lappimo womre ha yani leydi yero an ƴiƴam dimo doganima yero an a wona dimo an a wona dimo nde ñagotoɗa kam ala ka woɗani ala teddugal ngal addani tottoɗa babam ala ko moƴƴi ka waɗani walla ka haalani an hoolima neɗɗo so hoolaki mi oggotama ɓinguel mum noon kala ko jañmi noon jignaɓam ɓurani kam ɗum dewgal ɓurananta kam ɗumen laabi temedere mi miijaki ɗum jam o noon par la force a okkat ɗumen jam walla mi yalta galle o mino jignaɓam min okkuma jam an yero tita pra pour qui
ko okkumami ko yoni ça c'est fii yoni te yonat noon way yow wallam way yow an ko okkumami ko ko ɗum heew merci ala fe Si tu veux, hein. Si tu veux. yara mi yinno yaade to sipporet ɗo mi soodoyateyo ko ɗum jiɗɗa mi defa mi haalni kajja o fewnan ma kumtama moni fewna mi yinno ya mi soodoya cakkudi seeɗa mi sooda tew ndefen hiraade ko jiɗɗa mi defan ma Dina. mbimi e ko jiɗɗa mi defan ma hiraade komi jaaɗo to sipporet to mi soodoya toon men gertoɗe Min namdorda. mbo resimi an resimi di Min resma. eyyi siko miɗen duggoya ko an namnoto Yannamdoye ɓeeɗo dido. ɓeeɗo diɗo holɓe ɓeeɗo dido ɓe ngannduɗaa kala koɓe haale galle o ko ɗum dogara. Min woni joom galle ma wona mbiɗa ko min resma kono min way comme no min resani min par ce que déjà o wuurani mayani bamma wuurani mayani yiyat kadi o nande peewole reglu hay kadi goto anda ko nandata mo nande peewole eyyi voilà joni yannam ɗo jew min galle o joni komi voori e galle o jarani kara namdomi ya onon hakkunde bandiraɓe hakkunde bamma ɓinguel ma mi anda ni ko jiɗɗon mi anda onon kala moon kalde quoi yaro artir hakkille ma kilifa waɗata ni hen haal ko jiɗɗa mi defan ma sa anda a ala hen goto miijo kalɗan kam mi yaaha min mi daara ko defan ma mboɗanima welto hen ɗo goto wona ɗo kilifa goto mo wona an jeeyi galle ma an resi debbo ma ka jañɗo hoɗɓe ɗe hoɗɓe ma joni ɓe yaha ittuni tan min ke galle o yetta ko moodi galle o natti yettede so galle o natti yettede so ko yettode bamma joni galle o yettete wiye Ndiaye bamma Ndiaye bamma Amadou Tidiane ittuni galle o kam min goni joom galle o min komi vooriya komi gardi e hoorema foori hen wona a yi to jooɗimi ɗo woni damal galle jooɗimi komi gardili e galle o komi gardili e min yaha mi soodoya gertoɗe an andi bo sa welama defa sak ñiiwo def ñiiwo aɗa sikka mboɗo wima mbumma no yooɗi wallay wiyatama no yooɗi Allah no seeɗi mi wiyatama mbumma no yooɗi so yooɗani mi wondaka min mi teelani mboɗo jogui yimba moƴƴuɓe min mi teelani min Mayram Sy somi fi ɗum kol deret